assalamu aleykum rahmatullahi taala wa barakatuhu. Oɗo ko musidɗo mon giɗo mon Ali Bantu Beeli Jimara ɓurɗen andirede Mouhamed Ali onande Mbouré Gounass. Adi fof mi salmini on porte parole Ansarudine mo Ɓundu fedde nde. Eyyi alhamdulillahi rabbil alamina en jetta Allah no fewi eɗen jettana kadi onon joginiɓen saktirde nde Allah newnata ko darte hen ko foof. Onon kadi ɓuuri ande ko jiɗan ɗon ko emon yo Allah newnu ɗum. Enen dendagal ko woni ɗo ko foof enen foof goto foof ene jogui hen yiyande kono alhamdulillah ɓe mbiye gar enen gadden hen yiyande men. Ansarudine enen mbiɗen ko dental men wonande dental Ɓundu, sukaɓe dariɓe e mawɓe mun yamirore mawɓe mun en ene dari ene cembina l'islam o ene jaada e l'islam he kadi ko saabu Allah tan ɓe mbaɗirta. E Ansarudine sosa ko 2013 français wonno. E nde sostede noon kam wonko won haalnaɓe hen wonande affaire banggue Afrique wiyeteno ko dental Ɓundu. Ansarudine onon ne ferti ko alhamdulillahi rabbil alamina yo weeli Allah wone makko on dede men Ded Tidiane Baro kanko wi en ɓundunkoɓe nangodire, so nangodiri hay goto wawa wonde hakkude mon kono woto jaaɓe sertude. Ansarudine Ɓundu woni dental Ɓundu ngal angal jogui guure kewɗe kono alhamdulillahi rabbil alamina ina woɗi noon to fo o jooɗi. Alhamdulillah joɗini en noon ko Talbaji Samba Haba ɗon Ansarudine o ɓuuri joɗade. Eyyi woni a farande Ansarudine ko hono ɗeɗo gueɗe wayno Daka men oɗo e Daka Madina e ziyara ceerno men ceerno Hamdoul Mansour Ahmadou Baro radiyallahu taala anhu. Hande ɗowanɗomo gollal makko hono ceerno men ceerno Cheikh Tidiane Baro yo Allah junnu balɗe moƴƴina battane kadi Allah hokkamo kadi l'islam o to yiɗi yettin ɗo yettin ɗon junggo makko taw kanko yettinede junggo makko. Enen fof kadi en mbi allahumma amina. So ɗum ɓenni nde ɗum waɗande o wi joni ñaguimi on onon guure kalɗon ɗo ɗe woto mbaɗeno on wuro Beeli jeygallo dental, Talbaji jeygallo dental, Sinthiou Mamadou Boubou jeygallo dental, Diaw Weeli jeygallo dental. Eyyi sa ino wirama noon ko hono ɗeɗo guure gonno hen. Wonno hen ko ceerno Adama Diallo e ceerno Mamoudou Guette ko ɗum woni addani wiide Sinthiou Mamadou Boubou e Diaw Weeli ɗo ko Bassirou Keita wonno hen. Joni noon nde min kalnimo min daari e mino kalowo ɗo o Mouhamed Ali o wi joni woto mbaɗe noon woto ceerne Ɓundu onon fof kon ɓundunkoɓe ndende mbaɗon dental ngal gotal kadi jaggodira mbasiyon tan jaggoɗen kala joguiɗen haaju noon onon ɓe keɓani haaju ɓe hasoɗo jogui haaju caggal goppe ha haaju ono ɓenna ko ɗum tagui ɗo haynam kala ko jiiɗa ko ɗo min goni minen. Eyyi peeje ɗe min jokkodiri ko Adama Diallo nde min cosi ɗum ha paari nde min kaldi min noddimo o wi ne moƴƴi minen wonɓe gaaɓe kadi mamin mbaɗa hen ko jeeri komin poti wadde hen ko. Min puɗɗima duuɓi 3 mataw joni ɗowanɗo en golle oɗe e ɗowanɓe en golle ɓe seedeɓe ɓe tawa ɓe garano e nder he kono wona en jejjitiɓe de eɗen gara hen ta ɗum mbiɗa eɗen junno ɗum kono ma kaalen no ardini ha para gartinen kamɓe kadi ɓe gabbitiɗen kalan ɗen ɓe affaire nde. Nde wonno dental ngal nde min noddi Adama min paari min mbaɗi ko foti waɗede ko e junggo makko o yettini wonde ziyara men Bouro o habri Ded Tidiane wi ina moƴƴi nde firti ɗum nde ha paari ceerno men ceerno Alassane Demba min mbaɗi ɗum mawɗo wonande wonɓe gaaɓe ceerno Idrissa Kane en e ceerno Samba Sambou e ceerno Djiby Ba Ɓoggel e ceerno Siraji Ba to Sewuji ɓeɗo gari ɗo wani en ɗon kadi kala komin mbaɗa noon ko mamin noddaɓe ha para min noddaɓe noon kuuta coup téléphone dani amin jogui momin noddata wona Adama Diallo haalnaɓe o rutta e am konngol telline dental he mi habri seeremɓe ɓe mi tellina ɗum dental he min mbaɗi porte parole fedde nde kono alhamdulillahi rabbil alamina guila nden noon en jiyani hen kono waɗa en marché anniére enen ko marché awa sañjiɗen hen. Daka Ɓundu oɗo fedde nde ne waɗa hen ko heewi woni hen kadi aroɓe tan mbaɗa taw kadi wona e fedde he tan dani wonno ko fedde nde noon waɗa rendinde ɗo yimɓe somin pini subaka min kasto ha min kara so ceerno ari hadiyuji mum min guitta min mbaɗa kala joguiɗo ko yimɓeɓe fof jogui ala ko oɗo waɗata ala kono noon ko toɗɗa ina waɗe ɗum kadi ko mawɓe ketti hen kono noon so ari ala oɗon jogui oɗo poste ala oɗo kala ko wone poste ma aɗa jogui a addat tan mbaɗa hen. Fedde nde kadi affaire laaɓal Daka o
aɓe daro hen alhamdulillahi rabbil alamin. ɗum kadi ko yiyande mawɓe men ɓe gonno on ceerno men ceerno Djibbata Ɓuli Ɓoggel e wonde ceerno Alassane Demba ceerno Adama Diallo. taw minen noon Allah nawi min leyɗele France nde ɓe noddi min ɓe mbi enen jiɗi addude radio Goudiry. ɓe mbi min kalde ceerno wi kala ko saktata affaire Daka o kala ko neɗɗo wawi hen yo wat. ɗum kam ha so wayno kam saka noon waynoma yo Allah newnu. nden hitande fuɗɗi ma woni no mbiɗa ni duuɓi 4 walla duuɓi 5. ha joni noon kamɓe ɗoynoɓe golle ɗe ɓe ha joni kamɓe aɓe keedi jeesa amen so yonti kadi min noddaɓe min kalnaɓe ɓe guitti kadi ɓe mbatta e junggo amen. nde woni kadi minen kadi min dutto kadi min jokkodira e moon. eyyi kala ko kalɗon hen pamodirɗen hen min duttaɓe konngol aɓaɗon kadi min dutta e mon konngol wonde ɗon jaɓama. wona Ali tan goto jaaɓi wona Adama tan jaaɓi ala ko assaru diine ɓundu fof jaaɓi. kilani wonno radio hano mbirɗon min hikka e rawane ni foof wonde télé fulɓe e Piidi TV e 2STV e radio men radio Goudiry ngo foof haynam watti arde onon foof. on kadi yo Allah yoɓo moƴƴere. so Allah newni ko anniya ko hen par ce que ko ganniyimi ko miɗa andi ko ɗum kadi yimɓe fof ganniyi hen. par ce que yimɓe sa wi ɓe ɓoydi tan ko gonga woni ɗon. Allah ne wela kono gonga kadi ne tawa. sa wi daroɗen eɗen daro goppen eɗen goppa on nandi fandare amen e Daka ɓundu no Allah newnidirta min kala ko foti waɗede hen taw emin mbawi wadde taw hay goto musani mon. kadi affaire golle affaire ko wayno leese en walla ko wallidde ko ñaame e ko yare fo ina e haqqillaji amen. hay maade caleje to wone fo ina hen mataw kam ko ñagade duwaw tan no wonirta e kadi nde Allah newni duwawuji kam ko jabaɗi. amma noon ko haydi tan ko happu mum hande walla janggo walla faaɓi janggo. kono ɗo neɗɗo wawa jooɗa ɗo yeeso ceerno men ceerno Cheikh Baro o ñaago duwaw wiye duwaw o jabaka. ɗum kadi min miɗo wawi settade ɗum min to banggam kadi kamɓe kadi ɓe mbawi settade ɗum. sa yi hande en darima ɗo ha eɗen mbaɗina dani ko barke Allah e nelaɗo mum barke jinnaɓeɓe kono barke ceerno kadi ne hen. kamɓe wonɓe lamɓe ɓe kamɓe fof aɓe nodda hen nde goto fof wattere hakkille mum kadi kala ko wawi ko Allah wawde ɗum wona ko jogui dartuɗen ala en datani ko jogui ko kono ko Allah wawnuma bisimilla ma hen ina ñaaga mbaɗa ɗum hen saɗa wawi. eyyi fedde nde foof miɗo yettanaɓe Allah mi tan enen foof Allah miɗo ñaago kadi jomiraɗo subhanahu wa taala kanko ɓuuri andude ko moƴƴe men ko wona ko ñaagui ɗemmo ko kanko noon ɓuuri andude ko moƴƴe men ko yo waɗanen ɗum. kadi fedde nde Allah jarama kadi ɓe jarama kala toɓe darnano min mi wona mawɗo won jibinɓe men won babiraɓe men hen woni mamiraɓe men kono noon alhamdulillah rabbil alamin sa ɓe totti kam eɓe ardo kala ko ari mi ala mi haalnaɓe kala ko rewete mi rew hen mi nodda walla mi hette hen wona wonde mawɗo mataw ko yiɗande kala darinoɗo hen woni defowo hen woni gaddowo hen ndiyam woni lowowo hen satallaji woni bettowo hen leese woni kala ko baɗanoɗo ala fof banggue mum manki hen. ɗum noon ko yettore Allah ɗum tan mbawimi wasiyade ɓe kadi woto ɓe daara aduna o ko woni caggal ko ala ko woni caggal ko wiyata ni kon kono huuɗaɓe en oɗon ndewa e seere oɗon goppi galleji mbaɗa wonde ɗo heeɗo ɗum ɗon. ɗum tan mbawmi wasiyade par ce que mino so ɗum wonno hande mi arata ɗo kadi ɓe mbasa heeɗade ɗum ɗon ko haalte caggal ko wiide onon oɗon goppi jinnaɓe moon ƴeewe duwaw jinnaɓe moon. ɗum ceerenɓe kalni ɗum yimɓe minen min timmitinat min pentirat min mbaɗot karo kono min mbawa wadde fondement. joom haqqille tan wawi firde ɗum ɗon anda jinnaɓe maɓe sa hormimaɓe ceerno so hokkima condi lekki haso ni leydi jubbi tottuma andu Allah jaboto. ha joni kala jiɗɗo nadde porto on udditi kala jiɗɗo arde ardata noon e komin goni ko ne waɗa ɗum ina walla min kono wona ruttide min caggal on tan woni min cohlani hen. kala gonɗo ɗo e fedde he sa haali jomum audio o neldama hen ina jogui numéro ma sa naati hen tan andat wonɓe hen ɓe foof ina jogui groupe WhatsApp eyyi ko fedde ɓundu winda hen. eyyi ina waɗi pied ko yettude Allah e nelaɗo mum tan e oɗo ñalawma hande samedi timmode Daka sen jiiɗi mbiyen noon amin jaara on kadi amin beltini on minen ɓundunkoɓe foof ɗum min mbawi fawtiren kadi amin ñaagui jomiraɗo subhanahu wa taala kala ko jiɗan ɗon koye moon yo Allah newnu ɗum kala ko kulɗon kadi yo Allah dandu ɗum ya barke Allah e nelaɗo mum barke seeranɓe ɓe e seeranɓe mum. min Aboubacar Ceerno Diatta Daka Ba emo gona wawɓe haalde ni kono seeɗa tan ko jubbaten hen hono ko musidɓe kaali ko
haade en mbi eɗen pewna na sallah sallam wi ko aljam'atu rahma e dental ko yurmede Allah woni hen e joni haade en pelliti eɗen mbaɗa dental men alay saago ɓeydoɗen tinnade e dental he e hono no ceerno Ali wiri ni wonde an waɗata ɗum ɗo an jaɓata ɗum ɗo an jaɓat ala enen kay ganniɗen tan ko l'islam o woni ko ballaten ganniɗen tan ko l'islam o woni ko daraniɗen eywa eɗen ballodira no l'islam o saktori eno ɓeydori saabu l'islam o kala no saktori ina moƴƴi ina yooɗi ina haani falillahi alhamdu noon eɗen jetta Allah e nelaɗo mum kadi eɗen jetta ceerno Adama e nde wonno kankone ko neɗɗo bawɗo rendinde so Allah ko minen foof gonduno to galle ceerno kono alhamdulillahi rabbil alamin o ɗeɗo gueɗe ko an kanko Allah hokki wone o min gubbantamo ɗum falillahi alhamdu minen foof kanko rendini min kanko komi neɗɗo baba Adama tan kono noon kanko Allah kanko ceerno Adama ɗeɗo gueɗe foof mbiɗen pawi ɗum e jungo Allah e nelaɗo mum mbiɗen pawi ɗum e juuɗe makko saabu no ceerno Ali wiri ni so kala koɓe mbaɗi toon ɓe kalnamo kanko ceerno Adama kankone kanko haalante min ga mbiɗen mbawno wasde tinde kono falillahi alhamdu kala ko wadde mabɓe toon o haalanan min minen mbiɗen jetta Allah e nelaɗo mum kanko ceerno Adama mbiɗen jettanamo Allah yo Allah junnu balɗe ɗe kadi moƴƴina battane ɗe yo Allah rokku en ɓeydare banggueji foof to banggue l'islam e to banggue aduna kala ɓeydare moƴƴere yo Allah ɓeydu en ɓeyda dendagal kala julɓe bi jahi nabil Mustafa wa ashabihi allahumma salli ala rasulillahi